Nabila Ibrahima, mo woni mo nganndanɗaa hoore ma ko nantuɗo innde, mo woni mo nganndanɗaa hoore ma ko mo yimɓe heewɓe nganndi, walla yimɓe heewɓe nani, walla mo yimɓe heewɓe njiɗi wano mum, walla mo yimɓe heewɓe inniri ɓiɓɓe mum. Kala ɗo njaaraɗaa, a nanat Ibrahima, Abrahama, e ko wayi noon. Ibrahima, mo dañi kadi jarfoore nde nganndanɗaa hoore ma heewɓe mbiya ɗum Ibrahima Khalilullah. Ɗum ne woni firi Ibrahima waajiraawo Allah, Ibrahima njaatigiijo Allah, walla Ibrahima weldiijo Allah. Hannde ko ɗum njiɗɗen ndaar, ɗum noon na winndi e nder deftere adiinde winndeede fuɗɗoode Tawraata, e simoore 12, en ndaarat bili aaya 1 haa ko yaata e aaya 9. Ko ɗon ngonɗen yewtude hannde, on taarika ngonɗen laarde. O taarika noon ko mo sifii, kono Allaahu Joomiraaɗo noddiri Ibrahima arde e mum. E nder na winndi, Allaahu Joomiraaɗo ari e Ibrahima, wi, "Ibrahima, immo e galle baaba ma ɗo ngonɗaa ɗo, immoɗaa e saare."